En jetti Geno, joom buuɗal yurmede. En juule annabi men, ɓurɗo ɓurnaɗo windere. En duwanima jinnaɓe men, sabu mabɓe woni wodede men e o duniya, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Hettiyankoɓe Ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique. Buuɗal yurmede, so feeri feeñi windere, ɓatake jam, comdiɗo e buuɗal yurmede. Moni kala janga hen rendo, kamen gonka. Mbele ne yeyno lapipine ɓamtare mum, woto buɓɓade o duniya. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɓatake comdiɗo e buuɗal yurmede. O subaka altina mo gonɗen. Ɓatake jam ko oɗo henna suka gorko, jentuɗo nadde hoɗande. Yindire suka debbo nando mum, jiɗɗo nadde hoɗande. Ɓe gostodiri miijoji, ɓe gostodiri haqillaji. Yogay kongi mabɓe kame miijoji, ndenti tigi ɓe jiɗi ko ɓamtade. Goto e mabɓe kala sembolini yidde mum faade e goɗɗo o. Gorko o holliri yiddam ne sañi e ma. Nde yidde mi wona jam fotoɗo nde abadan. Debbo o holliri kala ko dadduɗa sa addi ha yettima, mami waw minnene moftude ngam koye ɓerdam he koɗɗa. Dewgal woni hakkunde mabɓe, debbo ari hurtima e galle gorko. Kala subaka mo Geno addi, yidde ne ɓeydo mawnude hakkunde mabɓe. Mbelema kame jewte rendo kala ene yeeɓa gonka mabɓe. Kono noon debbo o fewnitaki, haade ɗum fewnitade gorko ko esum debbo ne tampini ɗum. Yummum joom galle makko wa iwrata ɗum nano, wa iwrata ɗum ñaamo. Sabu duuɓi 4 e kala subaka buuɗal yurmede ne dawa hangal muta. On yumiraɗo serani e limde ne limto, hay taniragui la rokkanimi an o debbo desal. Kanko ɗo henna e siraɗo o waɗi peeje peccorɗe kala, beele ɓiyi ko adda debbo goɗɗo. Ɓayde yogay cuuɗi cafrirɗi ɓe jettima, debbo ronki dañde ɓiɗɗo, gorko ronki hakkunde mabɓe kamɓe ɓe ɗiɗo. Kono sikke ala ko debbo jibinani ko kala subaka garɗo kala, so buuɗal yurmede feeñi, yidde mabɓe ne ɓeydo feeñde e nder rendo fulɓe kala. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, e nder hitande joyiɓire debbo o ƴetti reedu. O yi haw dañi lebbi 4, omo yaɓani lewru joyiɓiru, ko ɗon tigi o dañi caɗele reedu, ndeke yo ndeke ɓiɗɗo natti dillude reedu he. Nde gorko tini ɗum yacci nayimo to cuuɗi cafrirɗi, nde ɓen mbaɗimo ko wiyete échographie, ɓe tawi ɓiɗɗo o wuurani. Ɓe kolliri no ɓiɗɗo wuurdani reedu he ni, dañi wonko bonni toon, o serte trompe goto, nde tawno debbo waɗi ko ɗiɗi. Hen goto boni, ni woni o dañi hen sunare mawde no fewi. Gorko o wimo deñu ɓernde ma, yiddam ne mawni e ma, teni mi wona jam fotoɗo ɗi gilli abadan. O safri joom suudu makko ha selli, ha arte nokku mo wonno. Kono kay ha hande gite debbo so tawi fayima e gite e sum debbo, ko caɗele mawɗe goni hakkude mabɓe, ko purƴinali e ŋoɓali. An ka sukuño a jibinta, ko an golli ɓiyam, ko ɗum saabi ɓiyam ronki dañde debbo goɗɗo. Minen noon min jiiɗa wurdude ni, amin jiiɗi tanira kon. So tawi andi a wawa weltinde ɓiyam o ko fate banggue ɓesgu, e tinno ittu ko mbaɗɗa ko, beele ɓiyam daña heɗademi, nde tawno amin jogui sukaɓe rewɓe hewɓe nan ɗo. Fodɓe ɓesnude, dokka mo ɓesgu, minen kala min gona e bel welto. Kanko oɗo henna gorko o dañi caɗele mawɗe hakkude joom suudu makko e nene makko. E kala saaha o nodda nene makko o waajo ɗum gurdam aduna. kono o ronki yo haqqille neniraɗo artu. E kala saaha o nodda joom suudu makko o waajo ɗum. Joom suudu makko nananamo, kono sikke ala so ala e galle he. Debbo o yaltata suudu, sabu kala nde yalti ko nanata ko welata ɓernde muɗum. Ɓe goori noon, ha ɓe dañi duuɓi 15, ko ɓe ndesodiri kala. Ɓe pini subaka goto, debbo o fawngi, pawgal ngal juuti seeɗa, woni balɗe daɓɓe. Ni woni o ƴetti joom suudu makko, o nawi ɗum to cuuɗi cafrirɗi. Nden ɓe jettima, ɓe mbaɗi ko wiyete test, tawa debbo ko cowiɗo. O dañi hen beelema mawɗo no fewi, o holliri nduɗo hen reedu ko suuɗetendu, wona saktetendu. Ni woni wonata, wonata, ha yimɓe kala ceedi debbo ko reedu. Yehi hanka o yetti lebbi 9, ɗo foti jibinde gorko rondimo, nawimo to cuuɗi cafrirɗi. Nden o yettima toon, o ngarwi on cafrowo poɗɗo wallude mo jibine, o yettima, wallimo o jibini. Ɓe ƴeewi, ɓe ƴewtindi, ɓe tawi ɓiɗɗo ɗo jibinaɗo yalti ko wurani. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, debbo o ne woni Moussa Latinani. Ni woni gorko, haqqille mum jiiɓi, ronki andu no waɗata. Docteur o hollimo wonde tension joom suudu ma koko ngabbi ha heeɓi dow. Min ƴeewi, min ƴewtindima mo wonde ɓernde, so tawi o nani nouvelle, o tintinama wonde ɓiyi ko wurani, omo wawi kanko hoore makko heddade hen. Ni woni gorko ne yirlo e suudu safrirdu he, ene miijo jinnaɗo mum debbo. Holko jogori wiide oɗo henna debbo? Omo miijo kadi debbo o so tawi serte Moussa kame tension ngabbuɗo. E holno jogori waade habre jaggimo, ɓooyani miijo jole ɓernde makko, ni woni won noddi gorko cafrowo e ndun suudu safrirdu. O haalani on gorko caɗele makko kala, o wi on mbete ala ɓinguel jibinagel hande e nder nduɗo henno suudu safrirdu. Ene jernami ittude koppareje mi rokkuma, dokka kam ngel cukalel, ɓinguelam maygel ngel guitta ɗum, nawana ɗum on goɗɗo jibinɗo, beele mi wawa dandude joom suudam, beele kadi jinnaɗam debbo acca min min ndeeƴa. On cafrowo furimo hen, wimo ɗum jaɓetake ɗo hen, tene kadi ɗum moƴƴani ko corruption. Nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala wi ene Qur'anil Karim, jawɗele mon, kame ɓesguji mon ko fitina wonande on, ndentoɗe kono sikke ala, jawdi nde gorko o fodani oɗo hen cafrowo ne yoni. Cafrowo seyɗane jole ɓernde mum, wiya ha woni jibinɗo ɗo hen e subaka he, jibini ko ɓinguel gorel, koni tigi woni ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, ɓe guitti ngel ɓinguel gorel, ɓe gaddi ɗum, ɓe ɗakki ɗum e o hen debbo jibinɗo mo ɓinguel mum maayi. Ni woni ɓiɗɗo maayɗo ɓe guitti ɗum, ɓe nawani ɗum oye debbo jibinɗo, ɓe mbi ɗum ɓiye kay sankima. On inni Allah moɗi, jabri ɗum sabu Allah, ngel ɓinguel nawa ubboya. O ga debbo heddine tombo, ene ɓuuco ngel ɗo ɓinguel, ene sikki ko ɓiyum, taw waɗira ɗum kay ko ha ɓernde mum deeƴa. Ɓe goni ndun suudu safrirdu balɗe tati, ha timmi ɓe jalti. Ko balɗe tati goɗɗe pawi hen, woni ko wiyete inde, ɓe inni on ɓiɗɗo, ɓe dokki ɗum inde. Ni woni galle o heddi hankkadi ni, e siraɗo ne tambo, ene ɓuuco, ene wamba, ne loota, ene ñammina, nde tawno yinno ko dañde taniragel. Gorko o, kame cafrowo e kala saaha ne jindira. Ha waɗi saaha goto ɓe majjidiri melew. Ɓinguel ngel ne mawna, ɓe nawi ɗum cuuɗi jangirɗi. Ene janga ha heeɓi ko wiyete baccalauréat, woni seedam fagal muɗum. Ɓe mbaddi hen, ɓe nawi ɗum ha to cuuɗi towɗi biyaɗi duɗal jaaɓi ha tirdi, ngam yo jokkoy gandal mum. Kanko gorko o noon, ko jeeyowo, nottaɗo e commerce, ɓamtiɗo hen, jogiiɗo ngalu, hay so tawi wona ha woro. Ni woni ɓiɗɗo gayni janngude, dañi gollorgal e leydi muɗum, ɓattima laamɓe laamiɓe ndin leydi. Kanko gorko noon o serani e wiide kala saaha joom suudu makko, hande jamma noon mboɗo yiɗi jewten. So yi ha jammari, debbo wiya, "Baba galle, a wino yen jewtu." O wiya, "Jimmi wiidema tan ko mboɗo yinma koye ɓerdam he mayɗa wona jaltowo abadan." O waylira noon konngol ngol, nde tawno kala saaha omo yiɗi yiide, omo yiɗi wiide debbo, ɓiɗɗo mo jibinɗa o noon, walla ɓiɗɗo mo jogiɗen o, wona ɓiyen. Kono kadi so miijima, so wi noon tan, ene gasa rokka caɗele wonande debbo. Ni woni kadi o wayla haala ka, woronka ndun no waɗata. O miiji ɓayde debbo ko jannguɗo, ene yiya bindi, yo windu ɓatake. Ni woni waddi kayitol dañoyol tal. O windi hen giɗam, joom suudam, jolɗo e ɓerdam, mo pasnimi, momi jam fotta ko kaddi gurdamam. En gustani, en ɓeydani, koni tigi woni no windiri. Mboɗo yinma kattude, sa wi hande a hanci kam tan mi yalta ɗo aduna. Sikki ala noon, a ƴettino reedu, jaaɗen to cuuɗi cafrirɗi. Nde jibinɗa nde, ɓinguel ngel rutte joomum. Min e cafrowo, min ƴeewi peeje peccorɗe kala. Min gaddanma ɓinguel gongel, min takki sarama. Wata tampude hen, wata heddade hen. Nde tawno aɗa jogui ɓernde, tension ma koko ngabbi. Beele kadi aɗa daña jaam e yeeso jinnaɗam debbo. Kono andu kam, oɗo ɓiɗɗo mo jogiɗen, mi anda nene makko, mi anda jinnaɓe makko, mi anda bam makko. E kala saaha, o itta ɓatake o, o joƴƴina ɗo debbo o yiyata. O yaha woɗɗoya, o doga wara kadi, o hocca ɓatake o, o nawa o sukoya ɗum e nder mallette makko mo jeeyi, kanko oɗo henna gorko. O miijima kala bangeji yidde andinde debbo, kono woronki dañde nden ɓernde. Nde tawno kala subaka garɗo yidde kam e korsa, ene ɓeydo hakkunde ɓeɗo henna rewɓe, e hakkunde oɗo debbo e gorko. Ni woni kanko gorko, Geno Haaji waɗannima. O yeehi caggal leydi, warti, omo hocci werla, omo yaɓani wuro makko. Ko ɗon tigi o waɗi accident, Geno tami fittandu makko. Wacci oɗo henna debbo, kami ɓinguel muɗum, woni ni ɓiyum hande mawnuɗo. Ni woni ɓe cuni hen sunare mawde, kanko debbo o dañi hen ɓernde. Tension makko ñallata ko ngabbude, en wiye so mayani hande o maayi janngo. Ni woni waɗi saaha goto, kanko e ɓinguel makko, ɓe naati nder suudu baaba o, aɓe puya bagasuji mum, aɓe ƴeewa so tawi ala ñamale ɗe rewete, walla ala ɓe rewata ñamande, ha ɓiɗɗo yani ko pot fort baɗɗo ɓattake mo winduno debbo o heɓani. Nden ɓiɗɗo yani on ɓattake, seeki on ɓattake janggi, tawi hen no kaldirno ɗen ni, ɓiɗɗo jaggi ɓattake waɗe poos mum yalti, ni woni yummo o abbimo, wimo holko woni, o wi nene ko haydara, o wi a yalti aɗa yoomi. Ɓiɗɗo ne jokki yomde e kala saaha, ha o saaha mo gonden ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke. Ngol ɗo henna cimtol ko ɓattake jaaduɗo e ɓuuɗal yurmede ari ha yetti ɗo henna. Ɓiɗɗo andi yummum tinani, kañum koko wujja, ene rokka oɗo yumiraɗo e oɗo babiraɗo. Kono kay ha hande oɗo yumiraɗo, nehɗo oɗo ɓiɗɗo mo anda wona ɓiyum, anda ha hande ɓiɗɗo wona ɓiyum. Baba yalti aduna, docteur yiyotako, ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ari ha ɗo henna. Moni kala yo janngu hen aduna. So tawi ko goto e men kala, enen hettiyankoɓe buuɗal yurmede, holno mbatten? Mbete o haalnat yummo, walla o deƴƴat ma e ɓernde makko? Mbete o yahat to suudu safirde to, o ƴeewa yiide docteur o, Mbele o yi yummakko tigi rigi e jaati jibinɗomo, walla ala, o filtina tan wacca oɗo saaha mo gonɗen, ko on ganuma woni e oɗo ɓattake coomiɗo ne somde buuɗal yurmede. Ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke, bisimilla mon, ko onon ñawata.